Assalamualaikum warahmatullah. Bisimina ke domo don der rabe, do min der ko modon awal Musa. Der ram to latta ki ado mari capital. E bo ado interesi be ko ni crypto money ID a tokka lawol lamgol lawol de den biya presque koingol no awatta heba sede be crypto money. Ngam majum to ayidi pama de den no ngatta tokku video do haragare heba fama de den komi wi atama. To hande latti arande mada yelde Google sena min innete nga hala marketing tay juto abonago tay juto active go close de notification heba kala video ngol min yerbi fu yottama derirabe hande der video ro mi wolwanan on hala kolara ni Binance en andi deuxième information an mi wolwi no hala kolara ni Binance no awatta asoda asora crypto money be money local mada mana to latta ke dum Afrique Central waoni ko dum France fa hoti ne ta ko dum naira ko dum sidi ko nandi e majum mielo en fami derirabe donc handi hander video ro mi wolwanane ne to latta ke ado mari capital mada e bo aidi awata de hander Binance a heba riba mielo en fami en anda faka dum do possible dernière information je mi holli en no en watta en soda en sora crypto money ba misalu en idi en soda sedda en wada ko trading meden koma en wadi trading en hebi riba en idi en sori to dum en foti en tokka her Binance mielo en fami ama hande der video ro mi idi mi wolwana en information tilimga nga kala komoi wato dede be metrizi trading be dede be metrizai trading fu dede yibe trading dum hunde sande dum hunde nebore famugo da wato lawon gola tokkata a heba riba hander crypto money wata nam hakki to deram wato lawol tilimgol lawol lamgol lawol gotongol mi hollata ma ngola andi fakada foti tokka keba riba be jawdum be boddum wato avancer doucement et sûrement ha der Binance to dum lawol goto lamgol donc en andi dernièrement mi wadi no formation ko larani Binance no watta soda sora crypto money amma mi hollay on non watta on lowa capital modon ha der Binance to onon be hore modon on warta propre vendeur ha der Binance mielo en fami donc dum formation manon mi tammi wolwan goen hande hander video ro to latta ki ana do yidi crypto money to latta ki ado interesi be ko ni crypto money amma a equity trading na fama ko mai a yi a wala wakkati jodo go ekita trading do ko ko nandi e majum dala on gola tokkata a lowa capital mada hander Binance e bo a heba riba mielo en fami donc la on gola tokkata man do dum lawol simple derdam wato dum capital mara to dum latta ke dum boro sapo amari to dum latta ke dum boro no gas to dum latta ke dum boro tapanjoy to dum latta ke dum boro temere to dum latta ke dum million re ko ko burata a wadi dum der Binance ID a heba riba mara donc concretement sedda sedda do sora sedda sedda do heba riba mara donc arande ko mi yeccete kam a anda kala ko amarata haaje pat kala ko amarata haaje pat dole a tidan a tefadum mielo en fami dole a tidan a tefadum donc de latta ki ana do interesi be crypto money ado interesi be ko woni crypto money ado interesi be de de lawol no a tokkata heba riba der crypto money do da lawol tilimgol ngol hani a tokka mielo a fami dera wato dum formation très simple formation man dum burata hosugo ma balde tati ko asawere mielo en fami donc ça dépend de wakati ça dépend de wakati dum disposata de ha hosugo wakati ma famugo formation man do a hosan capital ma da low under Binance en andi ha der Binance do P2P do dum ha himbe a sodata crypto money ma da dum ha himbe ha sorata crypto money ma da deja himbe gombe der Binance hambe be wadi capital ji mabbe be do soda be do sora mielo en fami be wadi capital ji mabbe ha der Binance be do soda be do sora donc mielo en fami derabe donc an mi hollete lawol no gatta an man ma latto da ba mabbe donc to goddo nasti ha der P2P Binance foti to yidi soda to yidi sora yana do mara mielo en fami donc on and fakat dum riba dum be hebata donc ba misalu be foti be soda crypto money ha ton do 600 francs mielo en fami misalu mi wannata min be foti be soda crypto money ha ton do 600 francs lo dollar e bo be sori to dum ko do 660 ko do 650 ko nan je maju be foti be soda crypto money ko burata 600 francs lo dollar be sori to dum bo en andi fakat be do heba riba to en andi to en lari himbe do tokki do hunde himbe tato nayo njowo sappo do hunde do en anda fakat be do heba riba mabbe do majum e bo en no gatten en ma latto de den kebe riba do majum to latta ke enen en do mari capital meden en donki di crypto money ko ma wato nebi en do interesi be crypto money amma en andala on golen tokkata en heba riba ji meden concretement be crypto money donc dum ci capital mada ngatta der Binance ba tawa di capital mada de temps en temps himbe contacte te be viete be doidi crypto money kaja crypto money kaja crypto money kaja asora nan be automatiquement mielo en fami donc dum pat majum ha der platform Binance man dum saloto e boto ado edi a fama de A à Z de no dum huirta do se a tokka de
a windanam ha lamba ka vangata les écran ɗo, mi famtine deidei laabi ɗi a tokkata. Information wa tilimga nga kala goto nder meɗen hani fama nder raɓe, ɗum hunde tilimde. Donc to lattaki an ɗum capital seɗɗa amari, ko ɗum boro sappo nder rama foti a fuɗɗira, ko ɗum dollar sappo amari, goɗɗo fere foti connecta ton o mari haaje ko dollar joyi ko dollar gotel a foti a soranam automatiquement bayiɗi. Donc ha ɗo mi hollan mon law non watta sûrement. Donc nde on vi onon trading man ɗum saɗani on, koma onon on ɗon nder trading man, amma on ɗo yiɗi lawol ferewol fahin. En andi fakada en assata tefugo laabi deidei no en yahirta yeso, en darnata e bo en tammai darnugo nder raɓe, en darnata en tammai darnugo nde weti fo en ɗo tefa laabi fere fere deidei no en yahirta yeso her kuuɗe ɗe kueten e bo nder raɓe. Ndawol ngol lawol ngol mi yi neɓi hani mi yerbana en, amma wato nder raɓe ɗum sukle haɗiyam joɗago wanna on video dow majum. En anda ɗum formation tilimga, e bo formation man ɗo ɗum formation ɗum a hosata wakkati a ikkita ɗum, ɓurata hosugo ma balɗe tati yago asaweere. To a ekkiti ɗum a timmini a wana engsera capital maɗa ha nder Binance. En andi ɗuɓɓe nder meɗen déjà ɗo yerdi Binance, ɗuɓɓe nder meɗen ɗo andi Binance ɗe intéressiɓe be crypto monnaie, ɓeɗo andi Binance, ɓeɗo andi formalité ji Binance no wirta. Ɗuɓɓe nder moɗon déjà waɗi vérification ji muɗum ha nder Binance, sécurisé compte muɗum je compte ji muɗum nder Binance. Donc ɗum hoyanan mon onon sosai déjà de avancé ha nder formation ji meɗen saliɗi. Dede onon ɓe walano nder formation ji meɗen saliɗi, e bo on ɗo yiya ekkutugo formation ji toɗo trading ɗo, on ɗo yiya ɗum hunde saɗande, ɗum hunde hosore goɗɗo wakkati. Nda deidei lawol ngol on tokkata on heɓa riba ha nder crypto monnaie. Deidei onon ɓe anda ko woni crypto monnaie. En anda crypto monnaie ɗum hunde tilimde nde kala goto nder meɗen hani interessa. Deidei mo interessi be technologie fu wawan interessa be crypto monnaie. Bo to anda ɗum woni crypto monnaie, o yaha ona station meɗen hala marketing, o yaha o larta video ji saliɗi, en wolwi en tindini ɗum on woni crypto monnaie de A à Z. Miyelo en fami derraɓe, to derraɓe miyelo en fami deidei ko mi vi. To lattake aɗo interessi be deidei formation man ɗo, ɗum boro sappo e joyi a yoɓata, e bo nda lambam vangata ha les écran ɗo. To aɗo interessi be formation man, awan a matam mi yerɓane deidei modalité ji no a watta a intégra ha nder formation man, a fuɗɗa formation maɗa, a fuɗɗa heɓugo reba ha nder Binance. Ɗum kanjum tan derraɓe ɗum foti ɗum heamen, kanjum tan ɗum foti ɗum he amen Binance ɗo. En anda fakat ɗuɓɓe ɗon filira be majum, ɗuɓɓe ɗon waɗira ribaji ɗuɗɗi ɓurɗi sembe be majum. Deidei capital maɗa, deidei riba maɗa, miyelo en fami. Deidei capital maɗa, deidei riba maɗa derraɓe, miyelo en fami. Ngam majum en jottake e ragare video meɗen naɓe e ɗuɗugo volde, miyelo on fami. Donc formation ɗum boro sappo e joyi. Deidei to aɗo interessi awana matam ha lambam ka vangata les écran ɗo, e boto a matam mi yerɓante modalité ji be lawol ngol a tokkata a intégra formation man. Kamaji mon kofna mon gettama, ɗum derɗi ko moɗon Awal Musa Salmin Town. Wassalamu alaikum.